musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hello sukaɓe afrique on calminama on juurama on jettama on ñagama du'aw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisal ɓural ndenka e yajede yo duumo e men bi jahi nabiil mustafa sallllahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, hande ko goo lewru siilo woni janvier 2026 eɗen ñaagui Allah kitali ɗe fof kitali Allah, ñalɗi ɗi ko ñalɗi Allah, waktuji ɗi ko waktuji Allah, jammaji ɗi ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji Allah, ko jammaji Allah. O Allah jeyɗo ɗi ñalawmaji tagɗomi tagma tagui windere tagui ko suuɗi e asmawuji e leyɗele pop, yo Allah sellinan ya rabbi ya rahman. Yo Allah reen en, yo Allah suur en, yo Allah sellin ɓerɗe ɗe, yo Allah sellin ƴiiƴe meje gonɗe e ɓalli ɗi, yo Allah sellin ɗaɗi ɗi, yo Allah sellin guite ɗe, sellin ñiiƴe ɗe, yo Allah sembolin en e rewde ɗum, yo Allah sembolin en e julde annabi makko o tedduɗo o Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. Yo Allah sembolin en e jokkere enɗam, yo Allah sembolin en e moni kala nde famanta goɗɗo o. Nde tawno aduna o sa famani kam mi famanima tan en kisi, pamana kam mi famanma gasi, jaha haajuma mi yaha haajam. So aduna fotitini en potten, pijen jalen jewten, sen gayni goto fof yaha haaju muɗum. Goto fof wonay haaju mum. Gusten peloje, gusten ñiŋoje, gusten tikke, gusten malli, gusten dabare, gusten kala ko ene bonnana men aduna men e lakara men pop. Woni wonde neɗɗo tan tigirigi ko accude kala ko toɗɗakima, kala ko toɗɗakima ɗacca ɗum, tarku ma ala yani, kala ko toɗɗakima accu, kala ka alana ɗum gandal accu, kala ko waɗi fitina nder accu, kala ko waɗi bone nder accu, kala haala ko ganduɗa so irtama ne jogori addude fitina, ne jogori addude bone accu. Alhamdulillah, gusten peloje no feewi, moni kala famana goɗɗo o. Sa kewni famanam mi famanma, sa kewni famanam mi famanma, somi kewni mi famanma pamana kam. Kala ko hifti e goto men yo faman goɗɗo o. Aduna ko paɗɗo, moni kala teddendi mawdi nana fawi dow keeci mum, nana fawi dow hoore mum. Won hen nana pawi teddele mawɗe e dow men, ene jiiɗi ittuɗen teddele ne pawi dow woɗɓe. So woɗɓe ɓe mbaɗani wonta ñiŋoje, wonta malli, wonta dabare, wonta tikke, wonta ufnale, taw fotani wonde ala fo ɗo winda. Winda kay aada men, winda kay diine men, winda kay gurdam men, ko gueɗe tan ɗe paggirɗen ɗe ene lora en, ene lebta en, eɗen ɓusni guite eɗen daara. Hande kala ko bonni enɗam e nder rendo men ala fo ɗo winda, wona e aada, wona e diine. Kala hande gueɗe tampinɗe en, lori en, lebti en, bonni men, addi tikke e men, addi ceerigu e men, windaka e diine, windaka e aada, ko gueɗe tan cofɗe ɗe paggirɗen, mbiɗen eɗen mbaɗa ɗum e nder men, eɗen gurda wonti teddendi e men ha moni fo renti goɗɗo. Jiya hande neɗɗo yalta aduna, neɗɗo heɓani arde duwade, kono arino duwanade kaari, heɓani arde duwanade o tan tikkana ɗum. Kaari kay immima ha Dakar, o ko ha Nouakchott ummi, o ummi ko ha Bamako, o ummi ko ha Banjul, o ummi ko ha Bissau, o ummi ko ha Conakry, ari duwade. Kono ƴeew min gila babam maayi walla gila nenama ƴeew haɗo warani, aɗa andi ko jaggimo tan tikkanamo hen. Tene maayiɗo jaaɗo kañum sohlani ɗum, on sohlani nde tikkere ni nde tikkanɗamo kanko maayiɗo e hoore no wawi tikkandema an tikkanɗo oya o, saabu maayiɗo sohlani ɗum. Neɗɗo maayiɗo pop sa nani o maayi ko julɗo,
farilla ma e makko tan ko duwanade mo duwaw mayɗo duwaw moƴƴo duwanoɗamo timmi hakkude ma e mayɗo timmi ko heddi ko teddungal hakkude wurɓe ngal teddungal noon woto lomto tikke woto lomto joftigu ɓuri bonde ɗon fof ko joftigu ngun joftigu noon woni rendo men ko jofu mbiyata defante ko ɗum hande woni rendo men joftigu kaari waɗi kam ni malab minnene ma o kewnu mami wanmo ni tena anda an so tawi ɗum ma tawi ɗon est ce que ma laaɓo ma laaɓani an a wawa andu ɗum tagi neɗɗo ne raɓɓiɗi gandal hen say so tawi o miccaki so tawi o hutoraki haqqille mo Allah rokkimo o wonata ko feccerejo ɓurɗo bonde e feccerejo o wonata ko ñantiɗo ko lallitiɗo ko joɗɗo walla ko jontaɗo kono ko feccerejo to banggue rendo aduna par ce que haqqille no mijorto ni e ko ɓernde awata ko fiidirani e ko yehete e aduna hekko banda men jaadine aduna no moƴƴi jaadine dewal Allah no moƴƴi jaadine aadaji men moƴƴi jaadine civilisation mo ene reena culture men mo ene reena pinal men reena diine men reena enɗam men reena koye men taw addanta men caɗele hono caɗele joguiɗen hande ɗe ndaron yanqili batteɗe ɗi alhamdulillah oɗo saaha en jii khalifa men diine ene mbaɗa batuji ngam holɗum par ce que rewɓe mbatti woytade minen de komin mbatti wadde ko watti lorde amen fuɗɗota koye ma fuɗɗota koye holto fuɗɗoto holto gasat holnde gasat yo fuɗɗoyma won fuɗɗunoɓe ɗo yanqeli so tawi woni debbo teŋama gasi hankkadi ni woni joom suudu ma naw joom suudu ma no bottari ma arde fof wat jaaha alhamdulillah ɗen dewle ko dewle barkinɗe hande khalifaɓe mawɓe waliyaɓe nan mawɓe anduɓe mawɓe alɗuɓe mawɓe nantaɓe foof sa yi yanqeli yumiraɓe men wallahi l azim hay wutteji ɗiɗi nanduɗi meeɗa waɗede hen jomum meeɗa dañde hay wutteji tati meeɗa dañde hay paɗe ɗiɗi meeɗa borjaji batteɗi hande ɗi foof meeɗa kay miijede hen ni kono ƴeewon hande dewle borjaji ɗe inɗeli borjaji ɗi ndaron ko jibina ko no wayi ɓurɗo welde yangue foof ndaare yangue to wattinto ndaare kala yangue ɓurgui hewde borjas kala yangue ɓurgui hewde tan hankkadi ni bonande kala yangue ɓurde hewde tan gulali e ɗum ɗo hen ndaare ɗon nde wattindi kono fof ken joomi hakkillaji ndaare gaynire hakkillaji mon laaron kala inde ɓurde hankkadi ni waɗede doole fiya tiktok aji fiya statut uji fiya e facebook aji hunde ruuki ha pundi mum ruuki ndaare ɓiɗɗo ndaron dewgal ngal ndaron baabo ndaron yummo ndaare wona ko en joomin haqqillaji Allah wi ko en micco ko mbatten ko beele janggen hen ndentoɗen kono ala ko eɗen oori tan ɗo pusgu waɗi fof garen pusen ha bona jehen boli meɗen so banggue goɗo inti fusede garen pusen ha bona jehen ala so tawi en gari dokkodiren haqqillaji moƴƴi dokkodiren peeje moƴƴe jokkodiren ndenen ko woni ɗon ko pewnen ɓamten pewnen ha moƴƴa wasa wadde bonande wasa waɗude ñiŋoje wasa waɗude peloje wasa waɗude gueɗe goɗɗe fof ganden ɗum neɗɗo kala ko tintinma alhamdulillah o tintinima annene daro hen no poɗɗa darade sa dañani arde tintinmo gandinamo ka dañani arde koko woni sa dañani kadi a hersi haalde ko woni ko yo famani saabu hande woni hewɓe invitteɓe inviteɗa e ziyara inviteɗa e dewgal inviteɗa e inde inviteɗa e invitation ngaji kewɗi aɗa yiɗi arde kono ala passe walla ni aɗa jogui passe kono ɗum ko dépasse galle ma woni ɗon won liggey mo mbatta sa acci a yeehi dépasse galle ma daro ko mbaɗɗa passe ko sa yeehi ɗum woni kadi an a lomtini dépasse galle ma a yeehi teno ko yaade tan e jooɗade hettade e goɗɗum wawi heftadema hen ni garta juuɗe ɓole dokka ñamale ngam wurtide dépasse e yaade goɗɗum ɗo foof so tawi neɗɗo ko joom hakkille tan on wawi ayi no mbaɗani ko noon tan goɗɗo wayi wona yimɓe ne goodi ɓe cuusa ñamale kamɓe ɓe ñamlota kadi ɓe cuusa wambade neɗɗo ɓe cuusa ñamale ɓe cuusa wambade neɗɗo soɓe jogui tan ɓe mbaɗa déplacement ɓe jaaha soɓe ngala ɓe mbasa yaade jomum wawi wide hay sellani walla ko naggam taw wondi ko caɗele rafi passe ni saka noon hande jeenayyi seyɗi jiiɗa ɗi neɗɗo maayi yimɓe ñamlo passe jaaha duwaw
won aroɓe duwaw ha ngara duwaw sene ko wata ƴeewa mo noddi beele waɗane pasuji beele battane pasuji ko wata jahowo duwaw ñamlo pas jahowo duwaw maayiɗo ñamlo pas tene kanko o maayiɗo nde o maayi nde hade makko ubbede gueɗe ɗiɗi wiya est ce que mo juulanno hol dewowo mo ñamande on cettimo mo juulanno aha noon haade men ubbudemo hol dewowo mo ñamande e holmo rewata e hol gaddotoɗo haade makko ubbede goto e fawi makko yaltoy ko min gaddoto ñamande kala dewowo yo are am nden ñamande kadi wona yoɓetede wonne gaddo ha maaya goɗɗo kadi lomto ko min rewa min kala naggam won ñamale maayɓe ha hande won gaddiɓe ɓen joɓani ha hande maayɗo tongaɗo biyaɗo haade mum ubbede yo wood gaddiɗo ñamali mum beele yoɓe an guurɗo o jaaha ñamloɗa ñamande annene yaade duwaw mum est ce que majjere eɗen guuri majjere bonde eɗen cikki ko pinal eɗen cikki ko diine eɗen cikki ko ɓamtare men eɗen cikki ko ɓeydare men taw ko halkare men eɗen guuri majjere e nder inde men e nder inɗel ɗi mbatten ɗi gueɗe kewɗe mbatten ko majjere alhamdulillah Allah rokkima jibini aɗa hiisi aɗa selli piyaɗi cukulaji teppaɗi pooɗaɗi aɗa ten ɗo gonɗaɗa sellani aɗa seña ƴiƴama sellani aɗa wonde musalla sellani ɓanduma taw hiɓɓani hanki mawɓe men hanki so jomum jibini waɗata ko piliyeruji ha tekka wona e nder suudu o mbajjuji won toon warña ceɓeje leppa wanne suppuji wanne fof yiyata hay cafel nangue haalaka haali hendu ten jomum selli ɓiyum sella wi wen kono an so tawi woni a jibini a fi indema a gayni ko hôpital woni jañema hôpital tan dispassé ɓandam ne muusa ƴiyam ne muusa ɓerdam ne muusa hooram ne miira min kay mi anda no mbawi ɗeɓata ko mayde c'est normal ɗum ko awa ɗum ko c'est normal banda men duttoɗen caggal garten e inɗeli normal ɗi inɗeli men aada ɗi e inɗeli men diine ɗi sunna ɗi garten hen garten e yanqeli men normal ɗi garten kadi e zéruji men normal ɗi garten e kala hande ko mbatten hayto banggue diine koko ɓurti tan ha ɓuri ayno gueɗe yangue en inde ɓurtini nonne kadi banggue diine o ɓurtinirɗen ha goɗɗum naati hen wonti tan kadi bordiasuji ɗi ganduɗa enen koyemen en mbawa hande hay hadde so tawi aɗa haɗa yangue inde wona gueɗe kañumne ko watte e diineji hande ko won musique aji hande batteɗi nder diineji ɗi to bawɗi konguete inna ala ne jaaɗa hen tef rewɓe ne gama ne beddo koyɗe no comme ga hen c'est la même chose ko gotum haydara serdani ɗum haydara seeda ɗum kala ko kaɗɗen to banggue yangue kaɗɗen to banggue inde yo haɗe woni ñooke mbaɗaɗe nder ziruji he waɗa e nder ɓaare he waɗa e nder kirɗeli he to banggue diine o kala ko haɗa ga nani ga kala ko woni ga nani ga ko yultodiri saabu won cordu kon dañal wonata nder won ko fooɗata dañal woni nder jiyata ko dañal ngal yo ar jiyata ko haaliso yo ar jiyata conséquence janggo ko bonnanta en ko alay saago noon yimɓe tinno hen no moƴƴi ɗeɗe gueɗe kala so ɗe gone men koɗe gueɗe ɗaccal buduk badak koɗe ɗaccal buduk badak woni hen ɗacce sa moɗi haari hay guddol ma ko ɗon kalato ɓennata yawtata kala ɗo naɗa fifo wontini en hande gurdam e fof ni en ɗaccal buduk badak mo jiiɗa fof ne saɓɓito mo jiiɗa fof ne ande hoore mum tinnodiren e koye men no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en neɗɗo so dañi jaam a wallinmo e jaam he woto fat haw invite ma so tawi ka aɗa jogui temps sa ala temps noddumo duwonomo woto wi ɓayde min kaari tintinani tan mi arata ko mbiɗen hanki ko e heccanki ko neɗɗo tan neɗɗo ne yejjita ko ɓuuri andude neɗɗo ne yejjita ko ɓuuri ɓattade ɗum saabu neɗɗo wonko ɓuuri ɓattade ɗum yiyata ɓuuri ɓattademo ko ñamambo guite ma kono a yiyata ɗum hayso ko kuɗel tokosel walla hunde koli hen koma neɗɗo goɗɗo hono ma wima wannimi tan ma ko woni yitere makko ten pourtant ne yiyata ten ko yitere yiyata kono aɗa yiyata ɗum mo yiyata ɗum ɗo henna o sa aɗa fela ɗum an ka pelniɗo neɗɗo ne yejjita ko ɓuuri wonde e ɓernde mum neɗɗo ne yejjita ko ɓuuri ɓattade ɗum ɓuuri ɓattade ma ko mayde ma teɗa yejjita ɗum ñande kala ɓayda yejjita an de mayde rewi ɗo joño ɗum tan ma yejjide wona no mbiyata ɗum noon banda men
neɗɗo hono ma so dañi bonheur, so dañi jam, dañi belwelto, dañi teddungal, saɗa wawi so jogui mbuɗuma waɗi hen, sa ala mbuɗuma ƴettu téléphone ma noddumo, sa wawa noddudemo duwanomo, kono woto tikkanmo woti pourquoi min kaari tintinani min kaari ne yawi kam. Non, yaware ala hen. Il faut paama, neɗɗo yo faam, paamodiren, famanam. ƴeew min mi meeɗa fel neɗɗo, mi meeɗa fel neɗɗo. Hay e nder gala men so yiɗi neɗɗo jibina inna ha ɓenna, min mi tintoya caggal mum mi duwartan. Felde neɗɗo wondi ko kala neɗɗo pelowo neɗɗo ko neɗɗo ɓurɗo yatirde caggal. ƴeewe tan ndaare renndo ngo, kala neɗɗo ɓuri o wurde felde ndaaremo o wiyani alhamdulillah de. neɗɗo tan ɓurɗo wawde felde tan ko felore tan woni gurdam makko, o wiyani alhamdulillah de, o yettani Allah. sa yiɗi yettude Allah a toɓɓat lawol ma, kala ko nanɗa duwaɗa moƴƴina ɓernde ma, duwanaɗa jomum, mbaɗano comme an wonno ni, siko an wonno iso min yejjinno kaari min, holno kaari wayata yam, miijoɗa ɗum. jogoɗa jorto moƴƴo, moƴƴina ɓernde ma, mayi Allah udditama demuɗe kewɗe. eɗen jogui musidɗo goto o mona Libreville, ko jeeyowo, waɗa saaha so tawi gueɗe makko catti seeɗa tan o noddami téléphone, o wi mi Sar, min noon mboɗa andi mboɗa andi ɗeɗo balɗe añɓamɓe fof ko yiɗɓemi, mboɗa andi joni mi ala gaño, mboɗa andi yimɓe fof ko yiɗɓemi joni, min noon kam ceerno mi anda ɗum ɗum wayni. o wiya dal joni affaire way tidde ni, no way sattude ni, kanko o miijota ko damraɗo, o miijota ko hunde ko yitere, o miijota goɗɗum, o miijoto ko hankkadi e lew ala gaño. par ce que gaño way kono engrais ni, sa dañi gaño neɗɗo tan haaside tan kasidontoɗoma, o wiyata ko haaside o wiyata ɗon. sa dañi haaside mo yiɗa daña, mo yiɗa huɓere ma nde gasa, mo yiɗa ɗum ɗo ma gasa, mo yiɗa daña ɗum, on haaside so sirminima yiɗa ko nden Allah udditantuma demude, haasidagal ngal wontantuma ko mbaɗɗantewa, wontantuma ko daaba won humta haaju ma. so kanko so tawi saaha o satti tan o he min de joni haasideji am ɗi goppi haasidagal de, wotoɓe goppu kay yoɓe jokku soɓe jokkani tan bone waɗi, kamɓe fof soɓe natti wonde haasideji tan hundem ɗe fof lofoto ha ɓurta. ɗum noon firti ko kala nde jiiɗa neɗɗo haaside o woni koye wallude mo haasidini o. annabaɓe haasidinaɓe fof daron Allah ƴellitaɓe, sernaɓe haasidinaɓe fof Allah ƴellitaɓe, yontaɓe haasidinaɓe fof Allah ƴellitaɓe, wonɓe galleji ɓe nawliraɓe kala hen oya wonti haaside oga mayi oga Allah ƴellita ɓiɓɓe muɗum, ala ko mbawɗa hen. teni janggo ɓe jogomaɓe jarnuma kafe ɓe ñaminma maaro, aɓe nambayi leydi taw hanki ka haaside hay kafe yiɗa rokkude ɓe. gona haaside ha gona haaside kafe a rokkataɓe mburu a wonda kaɓe ni, gona haaside mabɓe tan kamɓe sukaɓe kaari ɓe. hande ko kamɓe jogotoma ɓe ñamminma ɓe jarnuma kafe ɓe cafruma ɓe nawma makka, ala ko mbawɗa hen, aɗa futtinguital laar. ɗum hande ɓuuri hewde rendo men. haaside ko haaside way kono ɓayre wonande, way kono udditare wonande mo haaside ni o ni. sa anduno ko saabu haasidagal ma kaari dañirta a natta wonde haaside, mbiya annen beele on yowunto haaside ma. ɗum woni haasidagal. min mbo ɗeɓen haqiqa mi yiɗi dañde hen action goto, min mi yiɗi dañde action goto. action on fawi koye haasidagal, te mboɗo andi on ko haasidam, mboɗo andi mboɗo heeɓi haqiqa majjum, saabu somi heeɓi jaam tan mi yiyaɗa mo surka, mbeɗa andi ɗum, mbiɗa andi ɗum no fewi. waɗi saaha goto on haasidagal mantinigal ngal o waɗi mi tinoyi, kono kanko o tinani mi tini. haasidagal ngal waɗi ngal tan no tinirmi ni, Allah waɗi tan ƴeew hunde Allah addimi tan ha yesam tan fewi ɗum ha fewi ngari mi noddude ko kanko, mbimi ay Allah addi anda ɗum ɗo tan, o yoomi o warñi ceɓet, o woni fahde pahali musɗe. eyo ko haasidagal ko hunde, sa woni haaside tan bone o koye ma artata, jamo aray mo gonɗa haaside mum o, ko ñaw. haasidagal ko ñaw, way kono mawnikinare woni ɓen godini mawnikini, nde mawnikiniɗa joom suudu ma, mawnikiniɗa joom galle, woni hen mawnikini hay laarde joom galle, laarde joom suudu jiiɗa, mawnikini ha ɓurti. woni yimɓe ɗe godini mawnikini, hay itta audio tan salmini neɗɗo, non min mi salminta mi rewata o, pourtant o ɓuurma gandal, ɓuurma fayida, ɓuurma ko waɗata ko fof ɓuuri ko mbatta ko fayidagal, kono ala mawnikiniɗa rewde joomum, walla salminde joomum, walla duwanade joomum, walla wiide joom hay ko mbatta ko no waɗi fayida.
walla so yimɓe jooɗi men kaala joomum tellement aɗa mawnikini calɗa heɓtinde ko on heɓtinde on ko ñaw ko ɗum ñaw mawnikinade en majjere en haasidagal en fof ko fannu goto dabrowo on ɓe fof ko classe goto par ce que mawnikinade ko ɗum halkare ko ɗum halki iblis ko halki iblis noon accatam te Allah wi ko ndentuɗe iblis ɓiɓɓe adama ndentuɗo iblis o ko gaño bammon adama kañum ittimo aljanna fokkimo e leydi he oɗon ɗo maaya oɗon ɗo cuufra ko sabu iblis oɗon ɗo cuufra sabu o mawnikini o dow adama onon ne ndentuɗe mawnikinade ko halkare e moɗon ndentuɗe mawnikinade dow goɗɗo min ɓurimo gandal min ɓurimo jawdi min ɓurimo yontede min ɓurimo ɓayde min ɓurimo comci nde Allah nelata annabaɓe mum e leydi he nde won wiyoɓe he holko saabi yaltani amin minen ɓuuri wonde laamɓe minen ɓuuri jogade minen ɓuuri andede minen ɓuuri tinede inɗe amen ɗe ɓuuri towde minen jeeyi wuuro ngo pourquoi yaltani amin pourquoi yaltayma ko Allah yaltinta wona an yaltinta gonta haasidi gonta mawnikiniɗo heddo aɗa ñifa ya ɓesgu ma janggo e jaam ɓesgu ma ko kamɓe kalfete ɓesgu ma halfete e wuuro he ko minen jogino wuuro ngo minen laamorno wuuro ngo pourquoi on laamaki joni wuuro ngo pourquoi on jogaki joni wuuro ngo nden ko minen ñamminanno maaro si minen nden ko minen gadi ñamɗo maaro onon gadi ɗon ñamde ɗo hen maaro hande on ñamata maaro ma a ñammina ɗon maaro holko kon firti changen no moƴƴi Allah walla en gartaten seetan koye sifa cellal seeɗa alhamdulillah hande ko 2 janvier hitande 2026 jayde moon weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiyon hande ne duusa on to jewte moon buuɗal yurmede to kabruji moon kono noon amin ñaagui on tinnuɗe toppirɗe jayde nde onon wonɓe ƴogirde jayɗeɗi ɗe koɗe jeenayyi hay mbuɗon meeɗaka namdede kono tinnoɗe kam waɗa saaha kam hayso goto fof kam yo tinno kam wallita jayde nde temedere temedde ɗiɗi temedde tati ene moƴƴi an hoorema tina aɗa nanna junggo ma e jayde nde aɗa heeɗo ñande kala jayde ane welma aɗa heeɗo kabruji ɗi ne belma aɗa heeɗo buuɗali men ne welma saaha itto hay soko temedde ɗiɗi tan jolka hen wi numéro mon téléphone o to woni numéro mon jayde nde to woni numéro amin nani mbaɗon hen ƴogirɗe ɗe fof no ɗe potiri weltare TV meeɗa wiide groupe mum yo yeb hay neɗɗo goto meeɗa saɗa naata yo fof meeɗa wadde holɗum ko ene laara yimɓeɓe tan mbiyata ɓe gandi fodde walla ɓe ganda fodde won dinguiri nanɗo ha mbayno leydi sa naata jogui ko joɓata sa woni lewru fa yoɓat kono weltare TV meeɗa wat holko saabi meeɗa wat wona jogadeɓe ala ko lardeɓe yimɓeɓe beele kamɓe ko watte ko aɓe irli aɓe jaaɓi aɓe jiiɗi kamɓe holto mbawi hedde hen ko ɗum tan jayni ani daara on daara mon tan e daara mon holto paaɗen onon holko mbatton retour minen min mbaɗa ha timma oɗon belti minen ne hol retour mo mbatton amin padi min laar min keppani noon amin ɗamini tôt tard ene wawi ma on mbi ɓayde ko noon dingiral ngal gonɗen foof yo waɗa soko temedde walla temedere wallita jayinde wonko sohli jayinde wonko yiiɗi wadde taw wona minen amin guitta e posuji amin komin poti ñamminde ɓiɓɓe amen e rewɓe amen komin poti wadde ko min mbatta e mon kadi taw onon oɗon mbawno wadde ɗum e amen par ce que onon jogui droit yonnude amen hande min ngala droit manquede comci e paaɗe e dépasse e autoji e kala ɗo min jaaha par ce que minen goni faaro leñol ngol somin jooɗi tan en jooɗat enen foof somin coofi tan komin kala ko watta sofde notton heɗade so tawi emin keɗo ene weeli on noon alay saago jonnon amen guilay dépense uji amen guilay comci amen guilay paɗe amen dépense uji amen hay moori amen hay pembi amen foof onon poti jogade hay so tawi ñiiƴe amen dilli seeɗa konon poti jogade min jaa min cansoya pour somin moosi taw ne yooɗi somin jalte téléji somin kaal taw ne yooɗi par ce que ko minen goni faaro leñol ngol hande somin batti haalde gueɗe cofde tan ceerno hunde sofat donc ɗum noon firti onon ne hol retour goto fof so waɗi hay soko temedde tan ma dañi ɗo heedane jayde nde ma dañi ɗo heedane buuɗe yurmede ɗe ko hunde wande fayida mbatten haqqillaji no fewi wasiya tan to guddirten ɗo oɗon gandi wuttude ko rafi bonɗo aɗa yara ndiyam tan ƴoga pon ndiyam kuɗel ni hen gona wuttude aɗa wutta beele kuɗel ngel yahata aɗa yara ko jarta ko rafi ɓurɗo bonde e rafiji e rafiji aɗa ñaama ñamri guldi nokka gona e wuttude ha ɓuuɓa walla guttana ɓiye ha ɓuuɓa ko rafi ɓurɗo bonde rafiji aɗa wutta kafe aɗa wutta longue maaro
aɗa wutta ƴiye tew aɗa wutta ndiyam tangal sama gona wuttude ha hunde iwa walla wurano makko gutta haali ndi iwa fof ko rafi bonɗo woni ɗon sabu ko guttata ne yalta e hunuko ma ko rafi walla neɗɗo leggel naatay gite mum walla woto naati hen wima aɗa wuttanam yite tan ŋaɓaytina gutta ngol guttugol ko yalta hendu yaltude kono rafi andu wawi hay ñawdude yitere nde andu wawi hay ñawdude yitere sabu rafi ko hendu kala hendu wondu e nder neɗɗo ko rafi koko yaltata hendu less yo hendu dow fof ko hendu yaltore hunuko e hendu ɗum ɗo fof ko hendu ɗum tagi noon so ari tan accu yaha hendu reedu so waɗi ballonnement woto wi aɗa jagga salligue en goɗɗum ala so ari tan accu yaha sabu woni yimɓe ne gooti soɓe dañi ballonnement tigui rigui il faut ɓe jaltina hendu no feewi woni joomin ndiɗa no feewi jaltina keneli ha daña jaam so jaltinani keneli tigui rigui tan nder o wattata wadde ko keneli mawɗi ha rendu watta dirde gur par ce que jomum joddi koye yimɓe wiyata kene hersa nangga ha tiiɗa joni noon kala ko wonno hendu foti yaltude yaltani ruttoto ko nder wonta keneli mawɗi nder to ƴufna reedu ndu wonta ballonnement ɓurɗo hewde doole ɗum tagi so hendu ari yaltu accu yaha woɗɗo yimɓeɓe gacca yaha gandirta ɗum joni hay sokoye oto jolɗa so reedu ma ɗo yonkima tigui rigui hendu ndu yiiɗi yaltu yaltani wara kono hendu mawdu nan toon saaha sa fewnitima tan ɗo hendu yaltata so ndu yaltane waɗa ene ƴettata no fewi teno so yalti waɗa ko dille mawɗe walla tina kam yalti ten so yaltina a tina reedu ma ndu peeri seeɗa ay surtout ko kinel ɗi kewat toon ha ɓurti so hendu ari accu yaha oto hersu hen ni joño yimɓe noon gacca yaha bolol muɗum accu yaha sa yiɗi tarade woto nangu taare ko sukkode woni toon ay way kono nokku uddirɗo ndiyam ni ko sukkode so tawi ndiyam ɗam yiɗi yaltude tan uddonde sukkima ha ɓoyi ndiyam ɗam heewi doole so ɓoyni wawi dajjide sukkonde ɗum woni joomum natta jagude taare ɗum woni joomum so jamma ari sa lelima so taari ngari ummo woto won pares ummoya taroyo ɗum ɓuri sirde ko sukkode woni toon woto yolbin sukkode woto bonnu sukkode wonde ɗon nde kalde jiɗɗa tarade woto fata ha taraɗe keewa woni yimɓe jooɗoto ha taare jetto doga paytaro ne mbiyata ne keblo taw ɓandu mum fof mooƴi ay ɗum ko bone par ce que taw sukkode nde natti waɗa jaggude hay taare jiya wona toɓɓidde wona yaltude hankkadi par ce que sukkode nde koko natti jaggude hay soko yaade dowru sa yiɗi yaade yaha woto nattini accu yaha kala ko yiɗi yaltu to banggue guttugol noon wuttude nde aɗen gandi saɗa juula sa wutti juuluma boni salligue ma bonani kono juuluma boni wuttude ne bonna juula mbaɗa walla aɗa yiɗi sujjude tinde ma e leydi ɗon ne waɗi leydi gutta belle ndiwa juuluma boni guttugol jaltugol e hendugol ne bonna juulu ko bonni juulu noon ene rokka rafi sabu juulu ko fotino juulde e teddinede e hormede e wannede sarɗiyeji teɗɗi ndun hendu noon nduɗo hendu ndu andu ñawna woto wutte neɗɗo woto wutte hinere neɗɗo woto wutte hay hunuko neɗɗo joni ene jangguina en hunuko ma laaɓani hun kam laaɓani sembi eɗen mbadda no tubakoɓe mbaddata ni nanna ɗemgal ami hunuko mi nan ɗemgal ami hunuko maɗa te ene mbiɗa ko hendu yaltortondu ko ndu rafi ene moƴƴi ɓe gartir hakkillaji micco no feewi ko miccade ɗeɗon gueɗe fof ene foti miccoɗen no feewi kene bonna juulu ganduɗa hendu ndu gutta mbaɗa aɗa juula mbaɗa juuluma boni salligue ma nan ɗo kono juuluma boni donc ndun hendu noon nduɗo ko hendu rafi sabu hay saɗa ŋabla mbiɗa ya sukku hen tekkere walla cukka karan walla cukka hen sarbet ma walla caggal jungo ma ŋabla caggal jungo ma ga mbasa ŋablude cukka hen jungo ma ngo ni nder duttoɗa calmina neɗɗo sabu ko calminɗamo ko yaltema ko ɗum dokkuɗamo kankone o jokkoya hen rafi ndentoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en banda men hande ko 2 janvier ko ɗum ɗo woni yewtere men tan nde jiɗɗen meftude seeɗa mi haalinimo ɗo hen pomade goto baɗɗo fayida moƴƴo jafuɗo no fewi ene wawi enen taw ken mabɓaɓe pomade o no moƴƴi no fewi to banggue mycose to banggue peɗeli taƴoji hakkude koyɗe en walla woni tasuji tan ɗi ganduɗa ko tasuji kulɓiniɗi seeɗa
mucosen woni mucosen woni hankadi ne gueɗe ñaali tan ɗe ganduɗa ne taƴa toujours saɗa waɗa hen ene safa ɗum ko ɓuuri yawde. ɗum noon kala e mon jiɗɗo tan yo jokkodira mi jokkodira e mum e joomum 78 538 34 18. yo Allah won ballo, yo jaam ñallu wuro e ladde. assalamu aleykum wa rahmatullah. musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr wi on bonne année, bonne heureuse année.